ngal ko basal yurmini ko woni ko basal hamni basal haɗi kala mo ala jawkal weltade goram hande ɓerɗe fof gooti koye ɗannade won hen pecciti jarede won hen koye mayre keddi wonta artede to ummono wonta ruttede mbaynigo waɗino kono wonta jaɓɓede kono ɗum fof e musde haɗata yehede basal ɓeya koye maaji keddi wonta ƴentede ndeke goram ko basal tan ɓeydi hen heɓede sabu feere ñule riidu hayki gollede sabu o majji o wonta yiitede won hen jottima kono ene keddi e dumbede won hen ina miijo hay nawtede won hen ina mbiya hay maayde ɓurani ɗumen nawtede goram añere kay ittani yawede basal ko ɓurno webde fof ko ɗum adato sattirede oya goƴe iwi joni ko goɗe goɗɗo woni e miijede ɗum fof de ko basal tan addani ɗum tinede kowoni basal sinno aɗa wonno e yiyede ma yawanno warede ko alda e yurmede sabu a itti gacce hay guyka natti hirsirede waylare nde jawkal fuɗɗi dañede tan gurdam woni e waylede ɗo ummono to woni e yejjitede sabu tawaɓe mbatti ñembede oya gurdonoɗo natti hay siftorede goram kañum natti hay haaldede kono goram on fotani yejjitede on kay foti ko hormede kala ko namdi ina foti rokkede ko alda e furede kono joni ko woɗɓe tan goni e haaldede ha e fenenede kono min mbiɗi sikki wona noon fonno waɗede waylare kono on jaɓata hay waajede ko ɓuri bonde fof ngal yummo e baaba natti hay haalede joni ko goɗɗe tan goni e jangtede kala debbo gonɗo e haaldede wona e fenenede wiye woni koye ƴamede so haala juuti goɗɗum wona e laajede min sinno ko sago am mbaɗanami vidéo e ɓortade ko woni bandam salo gonɗa koye dabarede a yejjiti oya gadinoɗomo ɓorade ha joni ina heddi haalede woɗɗo o wona giɗo ma o ko gaño poɗɗamo siforade jaabowol suka debbo an deke a wona giɗo am an e hono ma fof mi wonta haaldude sabu mi andi jiɗandagam ko boomade min ɓuranimi ko suurade so woni mi bandima debbo beele aɗa yiɗanannomo ɓorade an ko a gaño mo anda yiɗede wadde poɗɗa ko waɗɗede min e ɓernde am a wonta miijede sabu hoolare wonta e ma tawede min jiɗandakam ko boomade momti gonɗi caggal serani e miijede gurdiɗo kala e saaha ɓernde e miijade ngal yummo e baaba nattata haalede hoddiɓe e hormede miskineɓe e wallede jurmotoɗo hanɓe wallede jangowo ngal mum ala e woppede bandiraɓe e ɓattinede kala kilol ina woni e ñootede on sereta e duwanede momti gonɗi ñande gartal wonde e jaɓɓede kala garɗo wonta e bismade
ko golle ma gonɗa e yoɓede sabu ɗanngal waɗanima waylade malaɗo giɗo leñol an heddo e satade min mi joƴƴina kuɗol mi namdo jeewa am ɓuri wona hoore am gonmi sifade jambaru ngendi yo en gurdi nduɗam ɗo e dental yiɓɓe malaɗo giɗo leñol.